jam hira mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela eɗen jiiɗi artude lo seeɗa jubbande e gurdam Abou Samborou Barka lollirɗo Tijaniyan tawi ene teddinira nde ɗo yewtere mawɗo men Jallis tawnoɗen gandi ko jiɗɗo Tijaniyan no fewi ko ceerno makko kadi ɓe gurdi en jii hayde o sosi dingiral men ngal ɗo jamma bela ko natal Tijaniyan tan meeɗi hen wonde ɗum noon o teddinirama yewtere nde ko noonne bandiraɓe foof e kuuɓal tawi ha hande ko kalten ɗo e gurdam Tijaniyan eɗen tumni ɗo e deftere windade e makko tawi windi nden deftere ko biyeteɗo Ndiaye Seydou lollirɗo gelongal Fouta deftere nde ha hande ko noon wiyete ko Abou Samborou Barka lollirɗo Tijaniyan ɗum noon koye ɗum paaɗen so Allah jaaɓi gorko biyeteɗo Alhaji Abou An lollirɗo Tijaniyan jibina ko hitande 1955 e nokku rumano jeeri gamanaɓe ɗo wiyete Thilal Hojo o jibina koye nder ndungu ñande o jibina nde kadi waɗi fimde mawde sanne on saaha tawi hokkere mawde ina duumi ha fayni ñande o jibina gata maare hewde ndiyam toɓi ha beeli kewi Tijaniyan ko gamanajo ɗum firti o jeeya koye gamaji saare ko ɗon yimoɓe mbiyata gamaji tongo e tule oole duulde e mamare calli pale calli joldude mboyla e joldude baraji walla kadi gamaji e gamma duule oole saare bawtongol aale Malik Badio Wasa Yela gural Umarel Sawo Donde takko toggel e boli ndeni gayo Samba Yeeɓi Ñamale gayo e Thiile Ngeyuwa Mañang Mamoudou Coyri Samba e Ngesa Ardo ngo wuro ngo ciforoɗen woni ko hakkunde Jum Donde ma sinotoro gural Maysali e saare Leraɓe e jimde Maayo Worgo ko ɗon tigi woni ɗo Alhaji Abou An lollirɗo Tijaniyan feeñi aduna daasi mboto mum firi ha fiindi yum makko wiyete ko Kumba Maro ina yette leñan mo notoro kadi ha hande e inde nene Alpha Ali Diara ko ɓi Alpha Ali Diara leñan e Maro Isma An Alpha Ali Diara leñan ko Eliman Ratib Juma Ñanga Jum wonno kanko jibini ɓeɗo Ramata Alpha Ali Diara o wurani nene Alpha Ali Diara lollirɗo Kumba Maro kono yimmum Tijaniyan Haruna Alpha Ali Diara woni kadi wurani Aissata Alpha Ali Diara Tijani Alpha Ali Diara lollirɗo Tijani leñan Mayram Alpha Ali Diara gandiraɗo Mayram leñan mi siftino wonde ɓeɗo jeegomo ɓe limtumi jiidi yumma e baba kono anda e mabɓe tan ko nayi wurɓe ɓe eɓe jogui kadi ɓeɓe jiidi baba o goto ɓen goni Mamadou Alpha Ali Diara Hafsatou Alpha Ali Diara Maymouna Alpha Ali Diara Tayba Alpha Ali Diara Tijaniyan innira ko kawmum bajjo yummumen hono Tijani leñan ko ɗum waɗi Tijaniyan ina noddire to banggue dewol mum Tijani nena Alpha Ali Diara Fatimata Amadou Malik walla kadi Tijani Kumba Maro Isma Amadou Hammad bab makko kanko Tijani wiyete ko Samborou Barka An on ko bajjo goto jinnaɓe mum kadi leeli dañde ɓiɗɗo eno wiira o jooɗima haw dañi duuɓi 50 o dañani ɓiɗɗo Samborou Barka wima ko Aboubacry An ko ɗum waɗi to banggue gorol bam makko wima ko Aboubacry An ko ɗum waɗi to banggue gorol Tijaniyan notorto ko inde Abou Samborou Barka Mamoudou Amadou Malik walla Abou Samborou Barka Coumba Dieynaba Salmata yo labɓe hakkillaji wonde gorko biyeteɗo Alhaji Abou An lollirɗo Tijaniyan o ko
koddo yimmum e bammum kadi ko Sadio nde tawno o rewi koye funeɓe ɗiɗo worɓe Alassane Al Hussein ko ɓen tan o jiidi yumma e baba omo jogui noon ɓe o jiidi yumma tan Dieynaba Seydou Bassirou lollirɗo Maro Coumba Maro Fatimata Seydou Bassir gandiraɗo Aissatou Sarr e Mamoudou Diaga ɗiɗo ardiɓe ɓe hono Dieynaba e Fatimata ko Jamal walinaɓe battidiɗo hono Mamoudou Diaga ko jumanajo Diaga ko yettode makko o sanki kankone koye accident hono no Tidiani Anne sankurini jangde makko Alhaji Abou An lollirɗo Tidiani Anne naati jangde Lessere ko hedde hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom e ɗiɗi ɗo ne wuuro Gamaji Sare on saaha o yaranno koye duuɓi jeegom adi windandemo alkulal ko jolfo goto ene wiya Amadou Mouhtar Mboup o jangi ɗon e Gamaji Sare e duuɓi jeegom o waɗi kawgel Allah wallimo o hoddire fartange gonanimo o hebdi e lawol gotol seedanteji ɗiɗi ɗaɓɓirteɗe ɗe hono certificat entrant en 6e e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati on saaha o yaranno koye duuɓi sappo e ɗiɗi jangde makko hakkundere waɗi koye nder wuuro Ndar e duɗal Faidherbe e neragal hande gando mawɗo titonde farnorde leñol hono Sékou Oumar Saydou Ousmane Mouhtar walla ha ɓuura labtande bandiraɓe mi wiya Sékou Oumar Tall Tidiani Anne ari e wuuro Ndar ko ñande alkamisa jeegom lewru jolal hono novembre e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati o jippi koto yummakko Togos won wiyaɓe kadi yummakko cawdiɗo jiidude yummakko yumma e baba ene wiye Mayram Leñal e wiide Ndiaye Seydou ha hande nde hawri e Mayram Leñal to wuuro Njum e nder yewtere mabɓe Mayram Leñal ko ɗiɗo konguɗi resdunomo o wi nde Tidiani ari Ndar nde o wondi koye am on saaha omo famɗi no feewi saabu o ardi koye jubbol ñande o ummi Gamaji Sare o ari koye postal voiture de la poste o ari omo ardi almuɓe yonɓe gamanaɓe e leraɓe naɓe ɓe daroyi koto galle mawɗo leegal lewna ene wiye Seydou Diane ko leraɓe najo Dia ko leraɓe ni woni o waɗi am nulaɗo yomi artu jami noto e momi min calmodiri ha saɗi joofi o andinimi wonde mboɗo jogui ɗon cooli joɗimi o ƴewni Abou An mi yalti nden Tidiani foti yam tan jogi maɓɓiyam Seydou Diane namdimo so tawi omo heptinimo Tidiani Anne wimo o ko nenom o namditi Tidiani kadi so tawi ina andi min Mariame Lagnane ko jiidumi yummako Tidiani andinimo wonde ko min e yummum jiidu yumma e baba Seydou Dia wimo ɗum noon a hayri walde ɗo saabu a yirimo jiilotoɗa Mariame Lagnane wi ni woni ƴeftumi taxi min payi galle amen ko min nawimo ha duɗal Faidherbe halfinimo Habibou Dat on saaha ko ɗon jangguidta bandiraɓe Tidiani Anne woni ɗon e wuuro Ndar he ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi nde o faati Dakaru walla ni mbiyengo Jali Mawgo e dirowo gam jokkoyde jangde to duɗal jaaɓi ha tirdi inniragal hoodere mawde dowlude hono Cheikh Anta Diop ko kaw makko Tidiani Leñane wallimo haw dañi janggude e duɗal jaaɓi ha tirdigal kono o heɓano seedantagal jofnirde jangde hakkundere ko wiyete Bakkalori ko nde o ari e duɗal jaaɓi ha tirdi Dakaru o suɓino janggude ko fannu saria walla ha ɓeydo labtude o windino koye faculté de sciences juridiques te tawno o yinno wonde ko o yinno wontude ko ñaawowo o jangi on fannu kitali ɗiɗi kiɓɓe hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi tawi jokkodiral makko e Samba Adama Thiam mo Abdallah heeɓi nokku honimo farnimo radio garal makko e radio Tidiani Anne yitodiri e Samba Adama Thiam koye mayirɗe hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e nayyi
faade e darorde hitaande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e joyi. Saabi jokkodiral ngal ko biyeteeɗo Siré Ndongo. Caggal nde Samba Thiam humpiti dokkede Allah resdimo kanko Tidjani Yane to banggue ittanede Nemso, kanko fof e humɓude rogere sariya nde o loowi nde wawtimo o heddiɗo radio ɗo eɓe mbadda jawte. Tawi ko adi ɗum seeɗa gila omo jangga to Ndar omo hettotono Samba Thiam no feewi, hono no hettorto Lay Diaw jandiyanke timtowo ko yoori e coftal ɓalli. E sahande Tidjane ari e radio nde omo waddanno e Demba Kebe e Demba Tall e Beydi Basen jewte payodinde, ko kanko jangganannoɓe ɓatakuji garanannoji jewte ɗe. Kono bandiraɓe ɗum foof e waade noon ko Tidjani Yane yahanno to radio to ko foof ko yerlitare mere wonno. O alano yewtere nde o heerori kanko tan ko ɗisetenoɗo tan e nder jawte. Kala garnoɗo heblude yewtere mum foof tan bismomo nde tawno omo weeli Nemso. O walla ɗum jirwinde ha jirwa, o waɗa hen ñamri ha sukka, o yerwo ha rego, o wela e kekki. Kono fof dey o wona tan o marani yewtere nde o ɗowata kanko tan, kono kadi o ala no jobdi. Ni woni o ala yewtere, o ala jobdi, ete kadi tawi o weltindima jangde makko to duɗal jaaɓi ha tirduto. O dañi ko haaloɓe Pulaar mbiyata o dañani taɓɓe, o dañi yolayru, walla hande lingu koyngal woppinimo lingu jungo. O woni e kan gonka ka juurani no feewi. Allah waɗi o faari to duɗal IFAN, o watti wittude to catal Conce Pine Afrique naaɓe ɓaleɓe, département de littérature et civilisation négro-africain. O witti ko faari e Thiamaba, ko faari e Kuumen e ko yowiti e Kundoron. O dañi wittude ha hande e goɗe goɗɗe, tawi ko ɗaɗi gorɗi fina tawa fulɓe. Garal makko to duɗal IFAN rokkimo fartange yaade e nder Fuuta e andude Fuuta e yidde Fuutankawu ha tabiti. Nde o ari e catal Conce e Pine Afrique naaɓe ɓaleɓe e nder duɗal IFAN, jaɓɓimo ko debbo goto ene wiye Lilian Kistelo. On ko micciyanke mawɗo, ko wittiyanke dowro. O gollidimo toon kadi e ɗemɗiyankoɓe mawɓe dowluɓe jaale tognorɗe basorɗe e nder leñol fulɓe, waaɓe no Yero Silla e Farika. Caggal ɗum kadi o arti e radio he, o watti heblude yewtere Andu sa andi andin, nde ganduɗon gandirɗon mo nde. E on saaha noon tawi Samba Adama Thiam rutima e jomum. E siftinde ɗo bandiraɓe sosno yewtere Andu sa andi andin ko Ibrahima Dare Sarr, woni Ibrahima Moukhtar Sarr, e Siley Ndiaye e Abou Alsane Nia e Samba Adama Thiam gandiraɗo Samba Thiam. Tidjani Yane ɗo wi yewtere nde rokkinde fittandu ha dendagal jokli aduna o ɗo ɓi pulɗo ina tawe tawi koye yerlitare mere koye katantagal mehal. Kono ɗum foof e waade noon ko ma ñande 25 lewru Mboyi hono mars hitandu 1985 nde fuɗɗi ɓamede e radio Sénégal, o ɓamra jirwinowo jawre, ɗum woni e ɗemgal Faraysi animateur de programme. Hay ƴeftedemo e radio ngo e wiide ha hande Mayram Leñan ko ni ardi. Allah waɗi tawi mboɗo yehi min Mayram Leñan Dakar juuriyade e jinnaɗo amen ceerno Amadou Ibrahima Dat bamum Habibou Dat. Caggal nde min calmodiri ha saɗi gasi, o wi kam mbiɗa hetto tanamo hono Tidjani Yane no feewi, nde tawno ko haalata ko ene heewi ñamri no feewi. Mbiɗa yiiɗi yiidamo sanne, sa yeehi mbiyamo yo argayi mbiɗa sohlimo. Teɓɓitima mbimomi Baba Amadou ko Tidjani haalata ko foof dey suwata o ƴeftede e radio he. O heɓɓiti hono kanko ceerno Amadou o wimi somi mayani dey jomi ƴefte so Allah jaaɓi. Ni woni o yehi to mawɗo radio ngo, o wi ɗum yo ƴeftanmo Tidjani Yane. Ko ɗon woni sababu ƴeftedemo e radio ngo, o watti yoɓede. Dumunno seeɗa caggal ko ƴefta e radio ko kadi Allah tagi ballal Djibo Leyti Ka toɗɗa jagorgal kalfinagal kabaru ministre de l'information. Djibo Leyti Ka ko musidɗam no feewi, en tuma nde Tidjani Yane janggata Ndar nde o yaltatano galle men kanko Djibo Ka.
komin jiitodiri Dakaru ko kadi Tidiani an innirima andinimo ko ɓiyam mo tawannoɗo galle ɗo. Djibo Ka namdimo kaburujam on saha noon tawi joom gallam bannoɗo mi Ndar o yaniri kam mi ɓamtama Bakke. Tidiani an rokkimo tongodem ɗo potanmi jokkodirede o noddimi. Yeki ha hitandu ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom, hitandu ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom 1986 tawi kawgal jandiyankoɓe ina tigana ko yiɗi wadde ko ina heewi ete ko sohlaji ƴeftede koko seeɗa. O nulimi kanko Tidiani an beele mbiɗa wallamo e Djibo Ka beele omo daña ƴeftede e doggol waɗoɓe kawgal ngel. Nden mi ari Djibo Ka jaɓɓimi, teddinimi, bismimi, kalanmomi haaju gadduɗumi o. O fodanimi wonde no waɗoɓe kawgal ngel mbawi fodde foof hewde famdude Tidiani an ma jeeye mabɓe so Allah jaaɓi. Ko ni kadi Tidiani an dañiri fartange wadde ngel kawgal. Ɗum noon bandiraɓe ko hitandu ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom 1986 Tidiani an waɗi kawgal jandiyankagal. Allah rokkimo fartange mawɗo, o ari gooɓo e dow temedde jeeɗiɗi e sappo e ɗiɗi jandiyankoɓe waɗannoɓe kawgal ngel. Koɓe temedde jeeɗiɗo e sappo e ɗiɗo ɓe gonno ko kanko ardi ari gooɓo. Ni woni o nelda Wagadugu laamogo leydi Burkina Faso ngam heɓlo fannuyankewo. O woni e nder leydi Thomas Sankara ko duuɓi ɗiɗi nde heɓlo makko joofi e hitandu ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeetati. O liggiri seedam faagu pattam lamu o artiri. O natti wonde hankkadi Tidiani jarlitinoɗo hanke hecciyanke, o natti wonde Tidiani jirwinowo jewte hanke, o wonti hankkadi Tidiani jandiyanke timmuɗo joom fodde e gueɗal. O addi ardinede ko radio Ndar. Nde ummi Ndar o farna ko diwan Casamance e wuro Ziguinchor. Woni ron duuɓi ɗiɗi, caggal ɗum o artira e Dakaru to caatal Sen Inter. Sen garti ha hande e ɓesgu makko e wiide Ndiaye Seydou ha hande jokkodiral mum e Aissata Ndiaye ñande 10 lewru mars e hitande 2002 to Dakaru. On andinimo wonde Alhaji Abou An lollirɗo Tidiani an naari hoɗande ko hedde 17 lewru Jukko hitandu ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e joyyi 17 août 1985. O fuɗɗori bela koye biyeteɗo Dieynabou Diop ɓurɗo lollirde Coumba Diop. On ko jumanajo to banggue yummum, Madina Diaƴɓe najo to banggue bamum. Ɓe gondi ko duuɓi ɗiɗi ɓe dañji ɓiɗɗo debbo goto ene wiiya Fatimata Tidiani. Dewgal makko ɗiɗaɓal o resi ko biyeteɗo Aissata Ndiaye jeeyaɗo to salde Teɓe Goude e nder diwan Pete Yirlade. Ɓe kawri ko ñande 26 lewru Kawle hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom 1986. Ɓe gurdi duuɓi 14 ɓe gonda hen ɓe certa hen. Ɓe dañji sukaɓe worɓe ɗiɗo, Mamoudou Tidiani e Alassane Tidiani. Dewgal makko tataɓal o resi ko biyeteɗo Kadili ene jeeya to wiyete Fonde As. Ɓe gondi fodde duuɓi 4 ɓe dañji sukaɓe ɗiɗo worɓe, Sambourou Tidiani e Birane Tidiani. Caggal Kadili Tidiani an hawri e dewgal mum nayaɓal ko biyeteɗo Oumou Koursoum Ly lollirɗo Fati Ly ene jeeya to wiyete Tiwawon Ɗiɗaɓo e nder falde Podor Sénégal. Ɓe dañji sukaɓe ɗiɗo, Aliou Tidiani Neyna Coumba lollirɗo Fati An. Dewgal makko joya ɓiwal o waɗi koye hitande 1994.
o hawruno koye biyeteɗo Maymuna Lam dowlirɗo Maylam. ɓe dañji ɓiɗɗo goto gorko hono Baba An lollirɗo Seydou An. dewgal makko jeegoɓal Tijjani An resi ko biyeteɗo Sana Dieynaba Alhaji Tall gandiraɗo Sana Tall. on ɓe dañjani walla ko ɓe dañjuno ko ari ko wurani. dewgal makko jeeɗiɓiwal o resi ko baaɗiko mo yummum e yummakko jiiɗi yumma e baaba kanko Tijjani An. on wiyete ko Mayram Thiam ene jiya to wiyete Njum. ngam labtinde jiidigal ngal mi wiya ko tanum Mariam Thiam debbo jibinɗo yummum e yummum Tijjani An jiiɗi yumma e baaba. ɗo Tijjani An sankiɗo ɗacci ko Mayram Thiam ina sowi ɓiɗɗo gorko ina yara e lebbi 3. ñande Tijjani An dañi lebbi 6 e nder leydi ina hawri ñande 15 lewru kawle hitande 2001 o jibina o ari luuti o innira baboye makko o wiya Tijjani An Toksil. dewgal makko jeetaɓal kanko Tijjani An o hawri koye biteɗo Arwa Mamoudou Golloko ene jeeya to wiyete Sinthiou Bamambe e nder diwan Damga Sénégal. Arwa Golloko woni hande oɗo saaha koto dowlo Farayse e wuro wiyetengo Mantala Zoli. o dañjani e Tijjani An ɓiɗɗo. ɓatake mo musidɗo Moukhtar Ndiaye mo jumdonde neldi faade am ene sellina on silsil. somi tongi bandiraɓe mi wiya Alhaji Abou An lollirɗo Tijjani An e nder gurdam mum resi rewɓe jeetato. wone mabɓe kamɓe rewɓe ɓe tawodirɓe gurdi nawliku. wone mabɓe kadi ɓe tawodirani gandodir tan koye nanal. ɗo maayiɗo noon woppi ko hisniɓe ɗiɗo Arwa Mamoudou Golloko e Mariam Thiam. to banggue sukaɓe ne o ɗali jeenayo e nder hen sukaɓe ɗiɗo rewɓe e luuti. joni garen e cakkitte makko. e cakkitte gurdam Tijjani An ɓuuri teskinde hen ko yaadu makko Makkatal Mukarrama. nawimo e wiide Seydou Nourou Ndiaye gardiɗo jayde Lasli Jalben ko biyeteɗo Mamoudou Wele ene jeeya nokku ɗo wiyete Ñaabino. ngon wuro woni koye nder diwan Yirlaɓe Jeeri to banggue Mauritanie. Tijjani An annodirno e on gorko koto Abidjan lamorgo dowlo Côte d'Ivoire. nde ɓe jiiɗodiri ɓe coori cehilagal tingal. dumuni seeɗa caggal mum Mamoudou Wele ummi Côte d'Ivoire rewi Dakaru ene yaaha Ñaabino e Tule Ole. e lawol fewde Fouta o waɗi accident musɗo no feewi o artira Dakaru gam safrede. Tijjani An dari hen darde sattude seedantagal guiɗgol tabitgol. Allah waɗi Mamoudou Wele dañi jaam yalti hôpital. nde o hooti o neldi Tijjani An biye Makka. ko ni Tijjani An yaari Makka e wiide Seydou Nourou Ndiaye. caggal nde o yeehi Makka o waɗi baddiɗi e jiiɗaɗi e hijjore ha timmi. o ari ha e yenade nulaɗo Allah mo jaam e kisal goni e mum o ñaagui jomiraɗo mo gongani mofƴaki gaynako mo ala gaynako so tawi omo jogori faggitade bakkotuji e ko heddi e gurdam makko ɗam ko yo Allah hannuɗo fitandu makko ɗum. ko ɗum waɗi nde o yadata e Alassane mawni ko e lawol mabɓe eɓe gummi Dakaru eɓe payi Gamaji Sare. o wi ɗum nde jaami Makka nde garmi ha e rewde nulaɗo mo jaam e kisal goni e mum wonko ñaguimi jomiraɗo. ko ñaguimi ko so jaɓaka hawnoto kono so jaɓama kadi hamnoto. nde mawniraɗo yiiɗi humpitade ko mumi ɗon ko o wi ɗum tan ko yo fat ma yiru guiri mum ko leelani. wiide Mamoudou Dieye gollotoɗo e radio Sénégal e saaha mo Tijjani An ummiti Makka o yeyodiri e Moukhtar Silla gardinoɗo radio Sénégal e on saaha. ɓe jindiri koye laana ndiwowo hakkude Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie e Accra lamorgo leydi Ghana. ko on ɗaɓɓirimo yo artu o ɓamta golle e nder lewru setto hono avril ina sohli e makko. o arti walla o yetti Dakaru kanko Tijjani An ko subaka talata
sappo lewru setto hono avril 2001 caggal nde o ƴangi Paris e Abidjan. ñande o ari nde kihiiɗe mum o yehi radio o yendiri e mawɗo o hono Moukhtar Sylla. on ɗaɓɓirimo nde o eɓɓata tumnorgal jewte tawa ɗemɗe genndiji ɗe kala ina keɓa hen fodde mumen timmude gila to radio haa to télévision. ko ñande talata ɗe jiidirno alarba 11 lewru setto hono avril o artiri tongol miijoji makko ɗi. alkamisa ñande 12 setto hono avril o ari holkisade so tawi golle ɗe jettima mawɗo o. kikiiɗe o hindani gamaji saare. ko ñalde aset 14 lewru setto hono avril 2001 woni nde o waɗi accident o hawri e ladial. Moukhtar Sylla gaddinoɗo radio ngo ina ɗaminino resminemo kanko Tidiane an golle kewɗe payodinɗe gila e radio he haa to aya o habridde to. kono mataw gueno haajani te tawno neɗɗo wawi tan ko fewjide kono ko Allah hoddirta. joni noon so tawi en garti e pandale ɗe Tidiane an jogino. pandale Alhaji Abou an lollirɗo Tidiane an ko pandale kala gendiyanke tabidɗo joom fibde labtunde gadodirɗo e leñol. sagoji makko peñji fof ko gendiyankoji netaniɗi ndimagu leñol. ko ɗum wannomo daranade e dadanade e nder gurdam makko fof woto leñol fulɓe yoltade walla moɗede e nder oɗo saaha mo kawruɗen. saaha fof noon ene jogui yimɓe mum e pandale mum. fandare kadi ko gagga namdi ko peeje e kaɓɓirɗe bawɗe jibtude ɗum walla bawɗe yettade ɗum. yimɓe saaha noon ko kañumen jettinanta leñol pandale saaha. so ɓe kimmirani ɗum ɓe daña manore kaddi gurdam mabɓe ɓe gonta yontaɓe saaha walla yontaɓe jamanu. so ɓe lundima nden darde ɓe daña ñingore kaddi gurdam mabɓe ɓe gonta yawaɓe saaha walla jamanu hutaɓe leñol. ko ɗum waɗi Tidiane an wiide so tawi en jiiɗa wonde hutaɓe leñol so ɓesguji garoyi darden yitere kutoyo tinnoɗen e saaha men. so en ñoddi ɓerɗe men ha ɗiggi en daranima yo leñol rentu en daranima jangguinde ɓesguji men en jaaɓi warñude e on saaha janteten koye leƴƴi parkoji kono en jeetaki e leƴƴi parketeɗi pundi leƴƴi kewdi doole. nde tawno ɓamtare leñol jowiri koye dow dosɗe tati ɗe jiɗɗen jangtade ɗoɗe. goho dental, ɗiɗi jangde, tati gollal. ko himmirande ɗeɗo toɓɓe kanko Tidiane an e nder gurdam makko fof ko waddede coccorgal ɗokko fof ɗo woni addinimo horsinede e hormede e townede haw yentina e lasal tedduɓe ɓe gandula mbaɗino ñamgolluji tiɗɗe laatinoɓe hanki laati hande laatoytoɓe janggo cuɗari leñol. so en garti e dental Alhaji Abou an lollirɗo Tidiane an erinomo dental no fewi e nder jewte makko gadorade e nder batuji pattam lami e nder pottitte mawɗe o serano hejinde e softinde nde ɓiɓɓe leñol fulɓe dentata gam dañde baru beele ene mbawa moftude sirruji mumen. yonti nde ɓiɓɓe leñol fulɓe dentata gam haalde walla tafde gardiɗo e nder mumen kaalowo inde mumen. omo hewno wiide so leñol dañi sagataɓe teskinɓe farnorɓe waɓe no Mamadou Samba Diop gandiraɗo murtuɗo jaalal leñol mo Mbagne Thile leydi Hammadi. so leñol dañi waɓe no Moustapha Boli Kane lollirɗo Seydou Kane suddare leñol mo tekane nder diwan Dimat e nder Fouta Toro. so leñol dañi sagataɓe fasoɓe fasiɓe fasniɓe koye mumen waɓe henno Ibrahima Dare Sarr, Ibrahima Moukhtar Sarr mo ɓokki e Samahani Kacce Dañcaɗi walla mbaɗo no Djiby Hammeli wirgo ñiiwa gorko lobbude Ibrahima Ly walla go Gande. so leñol dañi jambere ɓasande wande no katante leñol kan ɓurɗo lollirde Ibrahima Oumar Kane jeyaɗo to Agnam yeroyaɓe e wonɓe ɓe limotako ngol ɗon leñol hayso toɓi ha toɓi mormalle ngol fotani janguede sibu e ngol jogui ɗo ngol ɗuwi.
heddi rokki leñol fulɓe caɗele ma usti doole maggol ko wasde hawrude. Omo gogɗinno wonde so leñol rentani ayoto nde tawno huletaki, hersetaki, hormetaki saka ittine gueɗal walla fodde nde handi. So tawi leñol ene yiɗi malede, so tawi leñol ene yiɗi dañde fartange dowro e nder leƴƴi catiɗi ɗum, alay saago ɓiɓɓe mum ndadodo e ko alda e loore, ko alda e puural e luural ngam haɓade borsaji dental. nde tawno borsaji dental ko mawnikinare, haasidagal e peccuru. nde tawno e wiide makko so leñol ene wondi e ɗen uuɓe baroje honotako ha aduna daw firto. So en garti e jangde e nder toɓɓade Tijani an, kaɓugol human binnagal ene jogino hen walare mawde. nde tawno kala ɗo human binnagal fi bawɗi ha majjere sompi mbaggu, uddi lambaji, heege ñaw e basal, leewo ha belto. omo hewno wiide walla wasiyade leñol ngol tinnoɗen janggen. bawɗo hen jangude leelani yo janggoy, tinnoɗen jangguinen ɓesguji men. jamanu nan ara yeeso so tawi en jangani en gontat hoɓɓe aduna o. so en jangini kadi ɓesguji men, hay goto diftata ko hakkillaji men saka funta en. nde tawno so neɗɗo ɓuranima hakkille, ɓuranima gandal, wawa hondema. toɓɓere wattanini nde ko gollal. jeyɗi Tijani an taƴodirani e nder nde ɗo wolde. o serano e wadde erago fewde e yakoraɓe joguiɓe coptirɗe jorto leñol ha tengti e sukaɓe jogorɓe rontoyde janggo dongle dondade hande ɗe nde golloto. so goto foof faami wonde ardani aduna tan harde e haarde walla ñamde ha reedu fotano tabalde e ɗanade ha gooƴam womo hakkille yaɓano noppi ma daro darde pengal e nder gurdam mum. so neɗɗo gollaki noon wonata ko jowetiɗo walla pewjantoyɗo, ete ina anda fewnata jamanu walla saaha ko yontaɓe mum. jowetiɗo noon walla pewjantoyɗo wawa fewnude saaha walla jamanu mo hawri. bandiraɓe, caggal nde o heeɓi haqiqa kanko Tijani an wonde damal walla lawol gongol fewde e ɓamtare wodani so wona rewrude e ɗeɗo toɓɓe tati. caggal nde o humpiti kadi wonde kala leñol gongol e dow laral leydi ndi dañgol sinudede ha tabiti e nder gurdam mum ko konutolngol e dow leƴƴi catiɗi ɗum ɗi kala e fannu. o fiɓi kankone jingande leñol makko ha settina. goto foof ina jogui ɗo heedi. so goto foof lewri banggue ɗo heedi ɗo, nde lewe kawride foof kolo ngal jañgal dañete. ko ɗum addannomo jokkodirde ɓiɓɓe leñol ngol yarlitiɓe ɓe renduno golle e pandale haaɓe coosi fedde jandiyankoɓe fulɓe e nder duunde ma dongre Afrique. saabu karantagal makko e timmal makko o suuɓa o addina juɓɓudi ndi. o sankiɗone caggal baatu mabɓe kamɓe jandiyankoɓe ɓe to Dakaru lamorgo dowla Sénégal ɓe gonno koye eɓɓore sompude radio Pulagu tawa catal mawgal ngal wonata ko ɗon e Dakaru. tengde keddiɗe ɗe gonoye e nder leyɗele Afrique jeyaɗe fedde nde. omo humpitino wonde darde jandiyankoɓe wona sara e ɓamtare leñol, ko kamɓe jogui kumpiral goni humpitoɓe, hirjinoɓe, softinoɓe leƴƴi ɗaninoɗi beela ina certa e ɗoyli gam abbade dannoɗi. fulɓe ne so mari radio ji ɗi jeeni koye mumen, hay goto oyata ɗumen, hay goto kadi lankata ɗumen saka teppa ɗumen. e on saaha maɓe kabru gam heblude, maɓe keblu kadi gam waylude hakkillaji beele gonka fulɓe ene ƴellito e kala fannu, gila to banggue rendo ha to banggue pinal ha to banggue faggudu ha heeɓi to banggue dawrugol. e rango fewde e leñol bandiraɓe, ko adi foof ko duwanade on. mayde Tijani an ko basal mawgal, ko ustare mawde wonande leñol ngol. nde tawno hono Tijani an en kewani ete kadi mbeɓani, en cunima en goyi ha satti. kono pamen noon
aduna o dartaki ɗo tan e nde ɗo mayde ko jokkowo. Gurdam leñol ne kay dartaki ɗo koko jokkata. ɗum firti ko leñol ngol ina hatujini e sagataɓe yerlitiɓe e ngol sohli gendiyankoɓe sasɓe e kala saaha e kala nokku. haade noon gendiyankagal ko hunde tinde nde weeɓani e tawi wona moni kala rokkete ɗum so en dañi gendiyanke tinnoɗen e mum guila e gurdam mum. oto ɗalen ha mayde jola heddo eɗen goyamo eɗen cuno e mayde makko eɗen kolla wonde eɗen jinnomo walla eɗen jokkodirno e makko jotodiral tingal. haaloɓe pular mbi lekki battirki duulete ko gila ina woni soɓoju. won e woyoɓe tijjani an hande meeɗano jogade mum haaju. won wiyatnoɓe ni ko haalanno ko bolle puyɗe walla wonde ko yidde tinede. won e sodoɓe hande nate makko walla leppi makko so keɗinimomo etinomo fandemo guila e gurdam makko ɓuranno wadde fayida. so tawi noon ko suni ko foof walla ko wayata ko foof ko joni faami ko wonno darde tijjani an ko hunde hulɓinide. kono beele Allah maadi tijjani an nde wayla ɓerɗe kewɗe e hakkillaji kewɗi. hande gendiyanke foof gonɗo e dow laral leydi ndi bone mum ko koreji mum. ko ɓurɓe ɓattade ɓe daddoto ha tiiɗa gam haɓade ɗum e kala fannu. ko ɓen gaddoto bonnidde ɗum e fawde mum hay ellaji ɗi godani. heewi ɗo gendiyankoɓe peeri jeehi saabu bone koreji mumen. woto belsinuɗen ha belel hora heddo eɗen goya eɗen gasa ɓulli e nder nahande mum. e rango fewde gendiyankoɓe sagataɓe sasɓe wasorɓe tambiɓe gaawe wakkiɓe petilaji tamɓe silemaji haɓantoɓe nguru ƴellitoɓe pinal hatanteɓe suusɓe dadaniɓe gendi ɓamtoɓe ɗemgal. alhaji abou an lollirɗo tijjani an ɗaldi on yewede e yeylede mawde yo Allah sukkanon nde yolde. heddi ko kokkodiron balaɓe mbaɗon aw boŋuji hoto goppe sirina ɓeyde tinnare ndeke leñol mon ko pattam lamowol jaɓowol diminna tinnoɗe ha ɓuura ko ɓenni gummoɗe e ɓuuɓri ñertine dadugal gande leñol ngol wona hasiri ete e ngol hatujini e mon. wone mon ko dadiɓe ko dariɓe no jullaji saabu gonɗinde wonde potal e ndimagu koye darde dañete. yogo e mon ko hoyniɓe ɓamtare tawi galda yedditare. kono kadi ina woodi e mon haaloɓe e nder salongaji ɓuuɓɗi ko mbaɗɗata. heewi darinoɓe ha jiiya erinoɓe ha nana ha dokka wutte gendiyankagal e yolde hakkude nde tawa ina mofi pandal goɗɗe nawtiroje leñol ngol caggal. heewi joganoɓe hoolare ha jorta mawnina dutti jabfi leñol ngol. ina laaɓi so won ɓamtoɓe leñol ngol ina woodi kadi ɓamtortoɓe ngol. gendiyankoɓe leñolam yo mayde tijjani an won sababu jiitodiral e disnodiral hakkude mon. hajju gamaji paangu hay gote mon hoto ngakku kawrite jooɗoto ɗe lelnon tugnorgal ngal mbaadi e lowdi gotiri beele dokkon coɓoji garoji ɗi walla leñol ngol e kuuɓal hoolare nde wuɗata saka buuña jekke leñol fof fawama e mon yo Allah won ballo. a latti an annabi laaɓɗo jettindo nelal leñol labbaɗo e keele jaltindo gueɗal leñol harbiyanke casɗo tenɗo kisal leñol alhaji luggeno yurme yaafuma jaaɗo nde tijjaka jottoraka jaaduɗo e hewndu mo nawani yaware indema yanti e wasorteɓe ɓamtare timmuɗo tabbiɗɗo timminɗo aadaji tamɗo gendi teddinɗo jaatiji joom firnde labtude mo lurnani jikki jaalal kergal ngal yaadani e mbuɗu sikki aduna woyima ko wayani adinoɓe anniyaji ma e darde ma sattude rontoɓe nelanoɓe caggal nulaɗo foof kertinino ilamma an seydi an hujjiti kollade foof a daranima kadde gurdam gotaga leñol
a daranima kaddi gurdam ndimagu leñol nafoore nde hayso caggal ma ndele nafta leñol gorko gamaji nan gelongal Fuuta giɗo ma owɗo jeewaɗo saabu hattade golewole ma reedo heewino ɗamaw satuno jiidino ɗen kono maydi janfima aadi mo mbadduno ɗen ombodiri pandale dorowe ɗe tobɓuno ɗen giɗo leñol no saare nema won foftorde ma allahu waɗanma to firdawsi hoɗorde ma malanoɓe gila baba adama jaɓɓo ma adinoɓe hay wattindiɓe kala bismo ma amin ya tannoɗo asmanuji e leyɗele joom kattanɓe nulɓe ɓen ɓe galda e caɗele ittuɗo nema resdini namdaki jobdele Ndiaye Seydou lollirɗo gelongal Fuuta tawi kadi koye deftere makko nde o inniri Tijaniyan noon Allah jarama on jarama